bandiraɓe julɓe bandiraɓe république islamique Mauritanie nuletake asman ko ɓuuri cuurki sayi cuurki ko jeygo sakki less Thierno Dialaloudine o arino ɗo e république islamique Mauritanie hande o arti ɗon ɗo république islamique Mauritanie emba tawe ɗon ɗo Tabaraka Zeyno jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma jokkodir e Thierno Dialaloudine jiɗɗa ko noɓanede debbo jokkodir e Thierno Dialaloudine gonduɗa koye rafi gorago jokkodir e Thierno Dialaloudine jiɗɗa ko kayitaji yaltude leydi walla natude e nder leydi jokkodir e Thierno Dialaloudine galle ma koko wiya waɗi seyɗane jokkodir e Thierno Dialaloudine bandiraɓe julɓe jaɗam Mali ɓe mbi ko gongo o yeehi Burkina ɓe mbi ko gongo o yeehi Mali ɓe mbi ko gongo o yeehi Gambie ɓe mbi ko gongo o yeehi Côte d'Ivoire ɓe mbi ko gongo hande emba tawe ɗon ɗo république islamique Mauritanie ɗon ɗo Tabaraka Zeyna jiɗɗo jokkodirde e mum ar gaay mi haalanma ko ni mbatta ƴettuɗeɗo tongode 77 256 83 94 malla mbaɗa 00 222 36 51 33 25 on woni Thierno Dialaloudine gando joɗɗo gandal biɗo aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi mboɗomi Tabaraka Zeyna wondude Thierno Dialaloudine ceerno cukalel e Tabaraka Zeyna.